bandiraɓe yeeɓiyankowo ayo Piindi TV tawateɓe nder e bowol leydi Sénégal kala min calmini min juurima ummorade ɓundu kumba bannando Bou Malick Sy Daouda Boucar hayti lowre lommide guenare daɗe gueloɗe nokku heeɓi Demba Gallo Demba e Paté Demba Gallo firilaami galiyaɓe heeɓi firilaami heewiyaɓe mbatu firilaami mbatunaɓe ɗoɓe mbiyata yirlaɓe ɓe Allah yiɗi taniraɓe Binta Aram Boy ɓe gawani beeje dasan dow liŋŋaji ha law Samba lawani mere ha to ferlo e asi boyli ha jolofe ngerendi gando wiyoɓe mbimi wimi ha wimaɓe Moussa Niass salmini yewtere mon Laana kange kawje kalis jonnu ko Yontabe leñolam walla mbiyat Laana Yontabe mo ɗo on to ɗum gorko garli belel nebam garle seɓɓe yalalɓe saɗanmaji ɗamman keelele Moussa Amnar Bayla Boli Abdoul Harouna walla Moussa Mamadou Koudou Babli Bohor Malik Cayankoɓe Sinthiou Garba kala man buupende jegui decce kumo gari baari Hamadou Moussa ƴeŋta taw ñalnani tan Samba Abdallah Samba Saɗa Malaw bane Boubou Tougay Ngawju Samba Gumala ko mani Hamadou Gumala ko mani makka yero kungol ko durol doroka aduna ko ñalɗe ñalaade gandudi en garti huptinde oɗon aadi manan jiɗonno e rendo fulɓe ɗoɓe calminteɓe belteɗo fulani felata walla manan jiɗorno mbiyaɓe fulɓe haɓe tawe nder johli dunde babadam kono calminen ɓen yaɓunoɓe frontiére ndimagone kadi basal lumbu tawa en ɗo wonno worɓe fulɓe manan jiɗorno sembuɓe heddiɓe finata mumen haɓe joɓori manan diɗonno ko président Poyde wino ko Léopold Sédar Senghor partir au rendez-vous des données et du recevoir enracinement et ouverture gando gendi ɓurani gowani kono woɗɗude wolde hatta nanede e nder ɗiɗon métro ji nana haɓe keɗo ɗiɗon gaaci e nder manan diɗonno less oɗon neige nana haɓe keɗo ɗiɗon gaaci e nder Paris e nder Amérique kono e nder Afrique centrale ha Gabon wuddu leydi nana manan diɗonno haɓe parnoro nguɗon pulago albarka faydagal gando manan diɗonno kaltoɓe janoɓe nawi oɗon aada finata fulɓe kono kalkoɓe daññoɓe anan diɗonno ɓe gartiri fouré Kumbal Mama en mbiɓe albarka faydagal albarka ndimako alandi simtandeɓe golowole mammaɓe en manan diɗonno no hokkaɓe coftal hande yona joɓari janggo aduna ko tehum ko lamdamol golle fulɓe mbi ko yetto gurɗo o kañum woyi mayɗo yetti gurɗo golle balle kono woyi mayɗo manan diɗono golle balle ko kalten ho noon worɓe ɓe kalten ɓe wona wurteɓe duuɓi ujunnaje te koɓe jalti aduna woni duuɓi ujunnaje kono haɗani manan diɗono haala mabɓe no haali ha hande woɗɗum ko ñalade yejjitta kono ɗeɗon ñalɗe ñalaɗe albarka noon mo yettani sababu wawa mande jomiraɗo subahanahu wa taala en jetti tan arɗo guerlel Daouda Moussa Baydi Malal Moussa so lingu yari karaw yetta Allah yetta lawƴannoɓe kore ɓe goni sababu oɗon manan diɗono hande sen cuusi leñol fulɓe watti yiide fina tawa kam e gandi mum watti humpirade manan diɗonno bangyo banko sababde makko en jettimon jaadimomo weɓani alan ko gueɗe ɗiɗi manan diɗorno neɗɗo jagata e aduna tentin ɗum woni holɗum gando neɗɗo ɗo jogo ndiɗon jawdi taw manan diɗorno ala ndeɗon ɓernde neɗɗo ɗo jogo ndeɗon ɓernde taw manan diɗorno ala ndiɗon jawdi kono jogade ɓernde tan tiiɗi wawde somade e jogade ko somori wona gohru neɗɗo no wawa somade taw ala ko somori neɗɗo no wawa somade taw ala ko somori neɗɗo ne yiɗi somade manan diɗonno wawa somade taw ala ko somori albarka faydagal hande noon paaɗen koye gorko mo guiya gando fulɓe meeɗa jabde jaware gilɓe karmini ɗiɗon jeeɗiɗi ɓe memtani ɗoɓe mbiyatno buuɗal yurmede fini binde gueno yo jaam ñallo wuure ladde ñalla ha to ciŋciŋɗima kaaɗi kalde nande koye oɗon gorko Baydi Kacce Pam to cuballo cubaloji dillat jamiragal suɓolɓe manan diɗo no aɗa ruttana e on gorko binduɗo kono gorko kumpiriɗo bangyo bang gorko manan diɗono jewtude réunion fulɓe kanko woni directeur mo Piindi TV Abou Samba Diop gorko mo Nguy en calminimo passage kono ardi bonnani fa tabarakallah jettimon manimon mantimo e oɗon équipe foof gardiɗo hande Piindi fa tabarakallah ɓe meeɗa yejirata sagora cubaloji so kalamo hetta hen caggal kono ngollon leñol aɗa andi hangol jogui gueɗal nder Fouta woni holɗum hande ngol newi manan diɗonno le PULAAR à l'échelle mondiale holko woni ɗum ɗon orchestre dan leñol holmo addi ɗum oɗo lead vocal ko holon
baba gay sir ñonko ha baba sar sama bubu yasin ala fur pular wala ne nder tundi baba dam wona Asie wona Océanie wona Amérique wona Europe wona e nder tundi Afrique de al barka fayda gal en bi yo gurnam juut o duusi ngol leñol kono gorko bindudo manan didono yaltinan min tarihi men yaltinan min finata men yaltini valeur et éthique o don langue pular woni holon woni gorko manano didorno mo mbañ murtudo joom so dimo leppi leydi kono manan didorno leydi sudi dum leppi manore leppi teddungal gorko gaddudo e Dakar manan didorno galle mum ala sonnerie gorko gonnodo e Dakar manano didorno sa yimo jammo ni wirtirte yimbe fo ngara caro o jojina paquet mbuso taw mbuso woni o kalis beedon mo ala mburu ala dépense ala loyer ala passe ala ordonnance kanyumen jeyi holno wiya omon inira odo po hande wira o lobbat manan didorno fam ha hori wirto benna wonno koy 2018 al barka faydagal gando kalten ko gorko mo giya baddo golle paydinde gorko mo kalten hande don ma aduno egge ha laaba lahar hode taw yijira woni baydi kacce pam o wuro ko duubi nogase jeegom kono faydagal manan didorno golli hewde duubi ko dañde nyalaade burdum ya ka mayo sal manan didorno hattabe yaade kono ya ka koyo en hadabe yaade baydi kacce pam yi aduna ko 1868 kirana ujnere temedde jeetati capan jeegom e nayi giya o yalti aduna ko manano didorno ko 1890 holko saabi holko manan didorno baydi golli ha ko saabi manan didorno wonne émission badni gando yam koy don paaden fulbe nana diaspora o nanat wallahi pula ngube do sembude ne wonno eden jogi des valeurs valeur aji ganda ko wona mo leñi fo tekkina bangi mum kono ala ko don jomiraado subhanahu wa ta'ala hokkin dum don al barka fayda gal baydi kacce pam ko odon manan didonno ngudon kono Mamadou Yero Salo jeeno lamtor siddi koy manan didonno koy mabbe o jeeno hol commandant gaddonodo cercle Podor ronki jogade manan didonno gede de fala buddu ummodon goddo tubobe ngartir dum ko lam colonial yawron sa be mbayli on manan didonno commandant gonnodo be gaddi goddo wi Abel Sander en naare tarihi Baydi ewron saman gando manan didorno Abel Sander ari en fori wadde jillu non jillu ummade Podor faade Kanel wonna andi Mamadou Yero Salo yo kuma soldatebe o yaade mumen élément ewron saman lamtor sidé ko kimo didon élément ji ndeysaan do non so haalama tarihi Baydi kacce pam ale sago ciftoren gelengal Fuuta woni holon jay seydo Amadou yalla junnu paldo gorko omo sinki leñol ngol omo hokki ngol manan didorno fayde mawdo kono mo beedi leñol ngol gurdo mo gollan so may woyra so yami yim pori gan walla ha jam dañe e odon zaman manan didorno elmaji Baydi kacce pam ko elmaji jeya be lamtor siddi hokki manan didorno commandant Abel Sander yo yaade mo gollon lappol ngol wadi holko wonno lappol Abel Sander holko wonno mission holko wonno objectif et mission objectif et mission wonno manan didorno ko sorade Fuuta so sorima Fuuta non e odon saha Abdoul Bokar mo ali dundu segele Abdoul Bokar en habbi konuji mum kono konuji manan didorno ko salade jimari tubobe wonno mission Abel Sander ko wiide kala calido tubobe kabe mum wala or nyabe manan didorno habdi tubobe gari ko division gari ko feccude or nyabe manan didorno rewde tubobe dum wonno mission Abdoul Bokar tubobe nata lali tubobe kebara gedel nder Fuuta dum wonno manan didorno darnde Abdoul Bokar alani Abdoul Bokar so mi haali dum ko poddo haalde ko kan ben jogi gedel nder Fuuta sabu nde muudo horma hela 1776 1775 Cheikh Souleymane Baal yalti aduna kolongal fori jenga tumbere tay jowol rew yalti aduna manan didorno lamgun fortotede be jeehi to Abdoul Karim Diawno dafa Abdoul Karim wi wona min jeehi appe manan didornobe tawi ton manan didorno almami Abdoul mo kudi kumba buuba haw joji Draman Badio Panel Jeli Abdoul Sere Lamine Bran do me biar o décoré ko el kori o jabtori suli buubo foli brak foli lamo brak foli jimbe cekan nen heddi juude guuri wonno 4 avril 1807 kono jini jagundiri al barka fayda kal nyalde nyalaade
gande oɗon zamanu manan didorno Abdoul Bokar koye mabɓe jeeya kamɓe laamino Fuuta gueɗal ngal ko ɓooyi sa haali noon kanɓe kala manan didorno gorko mo jalmacce hanki wonti dimat hande woni Ilman Boubacar ko faydin ɗo e Sénégal fuu manan didorno la majeure partie ummi koye makko galleji kewɗe guure kewɗe koɗanɗe kewɗe manan didorno gummi koye makko Ilman Boubacar ya Mamor Anta Sali walla jaa Anta Sali kan Mamor Anta Sali babon Serigne Touba Hadim Rasoul koye makko ummi fat barakallah jaha manan didorno Kër Samba Kane fof koye kanɓe gummi albarka fayda kan e oɗon zaman Abdoul Bokar en daari konuji mum daari ene wonde manan didorno gorko jawan ɗo saw kum booli kono no wonde manan didorno kalman buupene jogui decce kuma gadi baali Hamadou Moussa jeeyata to jernani on woni seeri jakka woni manano didorno Demba Tall ñande awluɓe mbiyata joom seeje gueyo duppal mbumba dammane tawa albarka faydagal gandal no wiyanno hoore makko min woni jonowo yooɓe so yooɓe leli mi juwona ɗumen ndeysan ɗo mbiyata manan didorno jaw woro ne waɗa e junggo jubbi kasari manan didorno omo muuri ne waɗi kodaji omo jogui leppi manan didorno soɗe gertirama e balaɓe ɗe ko jammo dawri soɗe gerti manan didorno e becce kala coyniɗo omo dira saabu ne andi manan didorno hande dowrani jaam kala maɗa labbolan so huuri leyre wujji e oɗon zaman manan didorno Abel Sender ne yaaha élément ji ɗi hokkonoɗi Baydi kacce pamen jeeya e majji kala to waɗi goho Baydi waɗa ɗiɗi kala to waɗi manan didorno bato noddi yimɓe Baydi wiya onon caloɗe ko Abel Sender haali ko oto jaaɓe habde fuutanke wono moon saabu Abdoul Bokar en kaɓere o ko mission ngaji moon anani haal e oɗon zaman manan didorno Sali ɓe gaari haaro wiite hayre law e leegal baroɓe ɗon mission fuɗɗi ɗon haala ka ardata ɗo windata tarika Baydi manan didorno momtata hebranta e man gantu ndeɓe mbaale leegal baroɓe Abel Sender waɗi baru mum noddi yimɓe foof ene waɗa convaincre ene waɗa manan didorno waylude mbaadi haqillantaji mabɓe oto jaaɓe habde fo oto jaaɓe habde tuuboɓe min gadda noon ko jaam ko wayni kala kaɓoye tuuboɓe kala biɗon calɗe laamu tuuboɓe kaɓe e mum ene wiya furankoɓe yo kaɓe furankoɓe Baydi ganduɗa ko ɓe mbi ko ƴiƴam hirat kan gorko jaɓani nde baru o paari o rute yimɓe omo yaha goore mabɓe o nani ko tubago haali o so tawi on goppi manan didorno bandon oɗon kaɓe bandon gam Abdoul Bokar no kaɓere o mission ngaji kaɓere o gam janggo mon tuboɓe so jiimi mon on natti jeyde koye mon yeyɓe on yittoɓe ngaluji mon on nawa son jeeɓi manan didorno ko kalata on goppi Abdoul Bokar on mbaɗi ko boni kalko Baydi asno kalko manan didorno Abel Sender asno kanko ubba ganda kanko Baydi e oɗon zaman woodi cortiɗo manan didorno yeehi manan didorno Abel Sender wimo paama noon Baydi kacce paama garduɗa o kala ko gasɗa ubbi a nana haal ndeysan wallahi jam ko ɓooyi bone koko ɓooyi gandu e oɗon zaman gandoli Fadiga manan didorno ala andi inde nde ne welami sabu waɗa rutinami Moustapha ɗo Medina Gounass nokku manan didorno Siradio Dini ko cekkite manan didorno ha Medina Gounass yallah manan didorno juurno balɗe Ceerno Tidiane Dias men dental alli en kewal ngal lunde balɗe sappo toro manan didorno Allah duwo Allah jaabo salatul fati lima oblik allahumma salli ala ayni rahmati rabbani jaɓeɗene pied nana manan didorno ganda ko Allah woni ɗo rasul woni ɗo sallallahu alaihi wasallam ganda ko Seydi Cheikh Tidiane woni ɗo diwi makka e Madina manan didorno Fouré Kumbal Bam a Ceerno Tidiane yallah yurno yako Ceerno Abdoul Aziz Ceerno Ceerno Jalal Dine Bar calminimo kono en calmini Madina Gounass Kumbal ala Sabu Ndiaye alandi farba salli bugal o wi ko wolle walli Ablaye Wally Ndiaye jabani pulaar yawe manan didon jamere ben kaale kanko no haala o waɗi ñalande kono Abou Ndiaye directeur manan didon no waɗani abide confiance bonnani nden holade nde hokka albarka faydagal pele ɗe ɓe jaɓɓi fof manan didon yo pulaago ɓuur yo pulaago dañ yo pulaago dat gandoli oɗon yiiɗo Abel Sender wi Abel Sender manan didonno paama kala ko gasnoɗa Baydi ubbi Abel Sender noddi Baydi
gandoli o wi Baydi mami xoyne mami wade dégradé holko woni dégradé wona fembudema de kala grade mo joginda mami ittu dum ha mema leyti kala grade mo bawonda jogade mami ittu dum ha mema leyti te mami xoyne yeso fulbe fof min mbita lundo mami xoyne gando alandi sa wi ara xoyne pulla hoyni hoore ma sa wi ara xoyne pulla toñi hoore ma pulla ko meda jabde yaware kanko abel sander o wi Baydi mami xoyne mami wade dégradé Baydi yeddani ndo haali ko haalno ha pari Baydi kacce pam yeddani te o cuulel tuusel 26 ans keddo no feewi mo kalten do Baydi kacce pam wona mun juubi sabantere ala juubi pamdara hakkille famdara juubi pamdara ho bernde famdara kanko jide aduna ko pellital te fellito bernde barka fayda ñalde ñalaade et le destin empoigne qui il veut, quand il veut. On ne prend pas rendez-vous avec le destin. Alaji Bob Marley dit, the whole truth is nothing but the truth. Toute vérité, rien que vérité. Alaji Bob Marley. Gandoli, no ruti we man don't worry about nothing but every little things are gonna be alright. Or kulan aduna haydara, sabu gidde fu ma timit ma de jetto do pour yetta do. Wallahi kan Bob Marley. Gandali siri laytel birds ala no gonde do eden nana colli din cirka colon tatonen cirka e der domal suudam baba gay sunu nyongo reftene ngollon jimol do manan didorno Baydi kacce pam e jodde abel sander do o haali kongidi musi Baydi wi avant kara xoyne me halto a hatanta god o min bi didabal makko kon didabal min bi manan didorno odon feril makko woni hen nyallande didi manan titono girbi ngudon rawano kure de doji do be ber wulu wajja bawde buuba wiita non jabe kure manan didono yobi fitan tubako komanda o yobi fitan mo wimina hoynta ha goddo hoyntami te haltanta goddo sa boyni hambi abel sander route jomu nanani Baydi kacci fam do no yobi fitan tubako haal gasi gandoli holto homtar ton fay histoire Baydi kacce fam do no windi histoire e odon zaman haala ka sarima o yehi multi wuro wore nder Fuuta o dogande haala ka non yehi ruttima ha Saint-Louis sabo ndena e odon saa don wonno lamor ko leydi Sénégal wonno la capital Ndar alan Saint-Louis jo didi ngodi en wodi Saint-Louis de Maranao on tawre ko Brésil e Saint-Louis mo Sénégal o haala ka yetti tubobe be ñanyi sabo be jaggi manan didorno ko kambe buri balebe kono wonde don gasine deuxième guerre mondiale 1945 39-45 gasi hala don be biya ko démystification de l'homme blanc alande tirailleur sénégalais walla manan didorno Mamoud Gandeli fellere yana Touba jibe dum italo mum habba yawar gasi hala en ciftran manan didorno Ceerno Seydou Nour Tall alande won fecci gede didi fecci jamaragal fecci waliyagal fecci bingo moƴago holmo ummi ko esata kami soko ko tanirabe sum wonke sunjar kayta lamdo mande fecci feccere bamo Mahamadou Nour jibindu manan dido non jobaada may silman sire Samba Dembaali Moutar ko do suba jonguro Allah sara alandi Ceerno Seydou Nour Tall won ko golle indépendance Sénégal kono na ron paaden man gardo man gartirmo Alay Seydou Nour Tall ummade manan didorno Ceerno Moutar sahobe ha manan didorno jokkodiral makko Seydi Alhaji Malick man garto hen Baydi kacce pam yobi mo fitanu manan didorno Abel Sander hala ka sarima yettima Saint-Louis yo yiri o adde be nyaawamo kambe manan didorno tubobon be Saint-Louis be wonon zaman en hedi do pullo manan didorno mo Seleng dane wona yibinde sunu wona hardane do abay talar pullo mo kudirani mo eggo saraji honno ma saraji wiide ho Alaji Mbaare Dia tanira manan didorno Dembe Jubari Kadja Abdoul Amnar manan didorno e Amadou Bayla Kudi dido Yontabe jibini mo kanko ari wotte tatab yummo moji baba moji bingel bonata fulbe mbi yumma rokuma wasuma bamma rokuma wasuma sappo man rokuma basara on de yumma ko rokuma wasimo kono wonki yara jomum tawa on wonde manan didorno mo gangel makko mbodi ndi didon lebi tat jinne manan didorno bamar dum nde soppi manan dido jinno gondo nder le ko wimo o soppir jinno wimo o soppir manan dido jinno yalti wi jidda hodde do mo hukuma dido lebi tati non pama wurgo so barkini tawara e barki wurgo wimi jabi kanko ni makko mbodi woni koy tandira makko jeya kanko no holon Amadou Niang Amadou Kobor ban sirajo Kobor gangel makko mboni kubar salminama
gandoli manan didorno be madi ba hol gaddo baydi kacce pam version ngaji non kewi on version an ya jagina Allah yewru gandal dum kambe tubobe o don saman be jaggito be jaggando il faut baydi kacce pam ara hoyne kono be ngidi noddudo manan didon lamtor sidiki be mbi ciulel pongel ni holno jogilto miijo werde commanda kado nganda biddo pullo famdara biddo pullo famnan horum kono famdara gandoli ara hedi do biddo pullo alande do mi biyano manan didono bingel cedo so hebi duubi jeedidi timmi kasari ngari duta anana hal baydi kacce pam be mbi ko hol toomidi walla hol takkide lesma kongo wona feere makko baydi ne wada rum non salihu yawaare wadi rum manan didono ciusal mo pelliral mo wodi garde tubobe wi tubobe mbor way yaade ma addiya baydi kacce pam alandi jimol bammal to wera lam toro sidiki jam fam warama baydi kacce pam jam fam warama mamoudi yersal jam fam warama don jimol gol iwri on umme tubobe wi mboro ya mboro way addan non baydi kacce pam do la demba misli amana la warsak bulal demba dawuda sa demba sa sedi dawud dam sedi ali mate bub on wi so arana mo habbi oran waddi wala mimi wasa feletto ko mayde gandoli balejo yehi walla mbiyen haal pulaar o hoore mum yehi bande kay wowno cuuramo son bari bayde kacce pam barde hamma makko kono mbaɗa wawi addude mo o haaldan ɗum jamaragal de nde yette bayde o wi ko paama lamtoro siddiki e mamadou yero sall nen jagga sababne ma yimɓe fof noon cikkanno ka jamar nde hawona jamar pour ka doga baydi wi so tawi taade haɓene jagga minen mi yahat baydi yaade makko o wi tuboɓe maddi baydi ala noddan baydi addi hoore mum e oɗon zaman manan didorno tuboɓe sisi ñaawi e siftinde ha joni bandiraɓe wargo appel sandere wonno ko 2 septembre 1890 kala ko wondani e daɗen jiɗa dadoli e oɗon zaman manan didorno adda mayde nene yesso kono gacce nene caggal yaadu waɗi ruttade ala baydi nimsani ɓe mbi lamtor sidiki ko an fewji manan didorno wargo appel sandere saabu wona baydi kacce pam ko ele mama koye ma uitingol miijo te wodari baydi sali ko yaware gandoli manan didorno ɓe pewjina mayde ha holnoɓe kolkoɓe binde manan didorno koɓe ñaawi ɓe mbi ko yoɓe gadde dingiral ɓurgal yaaje nder posor taw yimɓe fof daari ɓe mbare koyɗe liggue ɗon yontere gando ɓe mbi min jaaɓi yaaɗoɓe mayde ɓe jarani gurdam ƴettannoɓe manan didorno kasankeji lombe e nder gafakaji so haɓe koyno babiraɓe namini alyitmago rewɓe koyno worɓe manan didorno ɗamni kesum ɗo noon kalaɗa haala guirlajo afo gadiɗi yiyeede gadiɗi yiɗede itta hoolare hokka meeɗa bundude hay sago aliou karamallah wajo min wi jibina manan didorno gabon ha mowni manan didorno États-Unis d'Amérique yejjitani ndin gendi ɓuuri ngowande aliou diallo balel ko muudu en calminimo juurimo wiyetemo guirlajo albarka fayidagal yewɗon zaman gandoli ɓe mbaɗa no MIROIR ni no tribunal o yandinir manan didorno ɓe mbaɗir noon ɓe ndewir noon baydi kacce pam fittandu yooɓa gando yurminima kono heddima e nder tariki oɗon noon binoon addi baydi kacce pam hokka garɗuji kewɗi e nder laamu colonial laamu tubaɓe ko widata tan aduna ko tehum ko lamnam woni golle golle ɗe hon battinta ɗum walla dartinta ɗum walla sembinta ɗum ko ɗeɗon golle ɗe golliɗa waɗi addi haali kala ko jiiɗi aduna noon magga salaɓe ceerno gandoli en calmini noon oɗon diaspora kala e saha noon ma en gaddanɓe guurɗo walla mayɗo baɗɗo golle pawdinde leñol pulaar mbiɗo ko laana yontaɓe ɓe ko yontaɓe jeeya ɓe ko yontaɓe leñol jeeya alay saago noon yimɓe ganda histoire men carrément gam janggo e jaam mbawa naftorade mbawa ko tigui farnorade woni hen en peele mbiye goppi ɗemgal men kalta ɗemgal men koɓe ganda mo wonda andinata gando mimi janggi Tubakiri kono kala ko mbawmi dañci ko pulaar ɓurnimi te kala ko wona pulaar mi maslodde hen gilli ngala hen ala kala ko wona pulaar mi maslodde hen gilli ngala hen gorko liggine mana didorno plus de 50 walla 60 gorko wiye kala e mois mana dido min jogui salaire uji mon mi ɗamina he mon haydara ƴellite leñol pulaar
goddo sen wori mi yani sona Daoud Moussa Dia hare Tidiane an haberno hande de kanko jokiron mission al barka faydagal o no wiide haaja mala en non gil 2012 2022 ha joni anati odon kesti assemblée nationale ko confiance sakki dum ko holare zéro scandale zéro ngarmi ngara 13e législature do teymu 14e législature do teymu o wawno fitar becce non te hay so firno becce gor wira fay ne wonno de fojnde garu yani mo al barka faydagal Daoud Moussa Baydi mala pula ngun holima wallahi sinki pula ganto o gorko sinki pula ñew ñaganta fay ñagante o judi palle kala min juuli so tawi min mbayi tudo odon 10% wala 20% min ko Daoud Dia min ko kam mo jellir min non al barka faydagal mbi pula ngu non jingine o sohlani mon sona abonnement o sohlani mon sona sema o sohlani mon sona partage o sohlani mon sona jirdan en koy mon weltanade jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kono weltanade ɓe to karallagal toon noon ene wayno hojomaji gasi gandu hay sen cuwa yerde deuxiéme o hojomaji gasi en beltiniro rende fulɓe ngo joɗade en yewrede manan diɗon fartangue mawɗo calmini manan diɗo no debbo mo barkoto wiire o sali sakho on tawi to France kono en calmini manan diɗo no gorko mo ñaarol wiire o Damba Diallo miñu gana takko sadiɓe salah ñalana jeejo hollo birdu felenan kure jonde alani ñande ceenal bilbasi ko konko Boubou Moussa Hamadou Silma ko camama gajago jaggodiri e manan diɗo no Samba Guilaji Bocar Sawlamo jeeri jaam kulteñalla ummulatoma ardima dini en ke waɗima ana bamal wima noon ɗo kila fo baraje tawi hen anana ummulatomo ndeysan tawa en ɗino ko dimaɗi hanki manan diɗo no parnorteɗi saabu ndimagon farnoro hanki no ngolgo galo gueɗa farnorte no manan diɗo no kono joɓaɗama seulement Samba Demal Moutar no caygal Gadiaba Diallo farnorteno hen foof ma en guettandi ma en gaddu kadi anduɓe gandinaɓe fata barakallah pula ngu ayi karɗo ne weeli yewrude karɗo ene weeli yewrude fata barakallah en calminiɓe mbaɗi kubte ɗin ɗo mbawi tawede nder duni Baba Adama bandiraɓe musidɓe tedduɓe arno yewri ɗon ko Moussa Amnar Bayla Bouli Abdoul Haroun Moussa Mamadou Kouri Babli Bohar Malik kala man Boubou bedde jagui decce kuma gadi Bali Hamadou Moussa ƴeŋta taw yernani tan Samba Abdallah Samba Saɗa mawɗo bane Boubou Tougay gawɗi en calmini gorko mo guijolon Dane Maayo nokku Siré Dara Dema Boy Thioyo o wiite ko Abou Ba fata barakallah en calminimo passage kono calmini manan diɗorno séréer mo sofare o Ibrahima Thiombane Halil ndeysan on fecci feccere sisiɓe ndeysan galle Seydi Alaji Malik umma ɗon manan diɗorno are Bakary Daraman Aramlo Coumba Thiam Sine Babacar Sy Hadim Rasoul umma ɗon manan diɗorno are Al Maktoum le mystérieux joom kawisaji sekti sansi umma ɗon manano jiidorno are holon Serigne Moustapha bonnane e saha goto albarka faydagal gorko mo Moustalifa en kokki manan jiidono rende fulɓe ngo saha goɗɗo e mbadi wondi e hello wongo tarih albarka faydagal Piindi TV le miroir de la culture pulaar